Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 29ɓo on e nder deftere Hisnul Muslim, yo Allah hawrinin e sawaba. Hiɗen fewndi du'a waɗeteɗo ka sujudu, du'aji watte ɗin ka sujudu. En jangi darsu goto ɓawo ɗo. Subhana rabbiyal a'la on ka woni ɗon, en jangi ɗon. Anditen noon wiigol subhana rabbiyal a'la ka sujudu, ɗum ɗon ko waɗɗi ɗum, ko waɗɗi ɗum wolugol ɗum ɗon, ko wajib. Donc haray ka wonɗen e fuɗɗade ɗo, joni ko Allahumma lakal hamdu. E hino ɗo ko darsuji ɓonɗe, bi mana darsu mo wonɗen jangude on ɗo joni. E hino mo. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarah wa shaqqa sam'ahu wa basarah. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'u wal azma. Naam. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azmati. Famike? Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarah. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azmati. Donc haray o, Allahumma laka sajadtu, kanko e o mo janguɗen ɓawo to, Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu. E ɗum ɗon ko seeɗa tun seedi. Ton no mari ko o ara ɗo kan no mari ko ton ala. Sabu ko ruku e sujudu. Donc haray ɗo, e hino ɗo firo, ɗi ɗo du'aji ɗo ɗiɗi kadi. Hadis bi mana firo ɓawo ɗa on ko egga e mum ko Ali ibn Abi Talib, Allahumma laka sajadtu. Allahumma yan Allah laka sajadtu, ko an mi sujjani, na goɗɗo dey, ko an tigi mi sujjani, mi sujjanta goɗɗo si wona an. On ala ka hoore leydi ɗo mo tiinde an nde memanta leydi nin si wona an. On ala, on gooto sifora ɗum, hay si tawi wonki an kin iwi. Allahumma laka sajadtu, ko an mi sujjanta, an tun kadi. Wa bika amantu, ko an kadi mi gomɗini, na goɗɗo go. Wa laka aslamtu, ko kan kadi mi jebbilani. Sajada, sujji, wajhiya yeeso an gon, lilladhi wonande on khalaqahu taguɗo ngo. Ko an Allah tagi ngo yeeso an. Sa wi yo ngo fofo ka mbumbula en ɗo ngo fofoto. Wa sawwarahu, o mbaadini ngo. Ko an woni ko mbaadini yeeso an gon. Labinɗa ngo kadi a waɗali yeeso an gon yeeso kulaaru. A waɗali yeeso an gon yeeso bareeru. Ko an woni ko labini yeeso an gon. Wa shaqqa, o samɗi, o seeki sam'ahu, nanɗe maggo. Ko an tufi noppi ɗin waɗuɗa, noppi an ɗin ko budde ko mi nanira. Wa basarahu, o seeki gite ɗen kadi o waɗi ko ɗe yi'ira. Ko an kadi waɗi ɗum, ko an mi sujjanta. Tabarakallah. Moƴƴere Allah nden heewi. Ahsanul khaliqina, on moƴƴiro tagu. Allah woni moƴƴi, na moƴƴiro taguɓe. Taguɗo ko ala si wona kanko Allah. Ko Allah woni moƴƴiro tagu. Allahumma yan Allah laka sajadtu, ko an mi sujjani. Wa bika amantu, ko an mi gomɗini. Wa laka aslamtu, ko an mi jebbilani. Sajada, sujji, wajhiya, yeeso an gon, lilladhi, wonande on Allah, khalaqahu, taguɗo yeeso an gon e ɓandu ɗum fof, wa sawwarahu, o mbaadini yeeso an gon, o labini, wa shaqqa, o seeki sam'ahu, nanɗe ko, nanɗe yeeso ngon ko ngo nanira, wa basarahu, o seeki gite ɗen ko mi yi'ira. Tabarakallahu, moƴƴere Allah nden heewi, pelletti moƴƴere Allah nden heewi hakkunde leydi e kammu. Ahsanul khaliqina, on Allah moƴƴiro tagu. Muslim filli on hadisi ɗon. Hikki ɗon ɗon, subhana, senade wodani, zil jabaruti, jomiraɗo polgal, wal malakuti, e laamuji, wal kibriya, e mawnintinare, wal azmati, e teddungal. Ɗum ɗon en firino ɓawo, ko ɗum waɗi en haton jina e ɓeydugol ɗon hay fus. Ɗiɗo du'aji fof ko yiɗaɗi e ɗi ɓeyde. Amma subhana rabbiyal a'la, ɗum ɗon ko wajib. Mo wejjiti ɗum ɗon, Karamokooɓe goo ɓe holli mo tewike acci subhana rabbiyal a'la, hay nde wootere o wowlaali ka sujuudu, haray julde makko nden boni. Amma mo yejjiti wowlugol ɗum ɗon, o sujjay ɗiɗi ɓaawo nde, e ka ado o salminde. O sujjay ɗiɗi ado o salminde. Donc, haray subhana rabbiyal a'la, ɗum ɗon ko waajibi. Amma ko ɓeydi kon yeeso ɗo fappu ko mustahab, mo waɗi no mari baraaji moolanaaɗi, mo ronki waɗde bonataa julde makko nden, yo Allah hawnu e sawaaba, alaa ko juutini pewtere e hoore mum ɗo, ko ko janngunoɗen goɗɗi goo ton. Wallah.